toɓɓere noon nde gandanɗa hoore ma amin ceeri hen jiyanɗe te ko ɓuri hen heewde ko janngumi e defte goɗɗe ko jiimi e defte goɗɗe ko no defte ɗen mbirata ni ko noon ɓe mbirata kono min nene ɓaade duttiyimi e koye alqur'ana kadi ene gasa taw min nene duttugolami alqur'ana boom ene gasa kadi taw ene jogii probléme kono no mbirumi ni tan so tawi juumre ne hen mbeɗa ñaagui goo yaafuye mbeɗa ñaagui kadi wattede e lawol zakat doole yimɓe mbiyata zakat ummoto koye jawdi woni aɗa jogii jawdi itta hen asakal mbimi ala zakat ummoto koye neɗɗo asakal jawdi allah wiyata ɗum ko sadaka kono zakat ɗum ummoto koye neɗɗo sadaka ɗum ummo e jawdi ɗum woni asakal jawdi ko geɗe ɗiɗi ɗe jiidani so tawi eɗen teski ko adi fof jomiraɗo wino ene suratu samsi aya jeeɗiɗi ha sappo o wondi laabi jeeɗiɗi haade o arde e ko yiɗi ko haalde o wi wo nafsin wo ma sawwaha mi wondiri fittandu eko tagirmi ko fittandu ndu geɗe ɗe ndendinmi ha fittandu woodi mi wondiri ɗum ɗon mbeɗe seenna ɗum ɗon allah noon so wi wondiri ko omo seenna ɗum ɗon ko haalata ko ko noon fa alhamaha fujuraha wa taqwaha o longini fittandu ko moƴƴinta ɗum ko eko bonnata ɗum ko fujuraha woni ko bonnata ko fittandu ndu wa taqwaha e ko takata fittandu ndu en hula wadde ko ɗum ko moƴƴintandu ko ndu haalnama ko bonnatandu ko ndu haalnama ɗum woni neɗɗo o gadaflaha man zakkaha o wi malama on laɓɓinɗo fittandu ndu taskiya ay zakat ari gadaflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kono borama on tunwinɗo fittandu mum woni ubbuɗo ndu e leydi ubbuɗo ndu e geɗe ɗe moƴƴani ko taskiya ko zakat wadde fittandu ndu koko laɓɓinte fittandu noon woni neɗɗo o o wino e suratul a'la aya sappo e nayyi sappo e joyyi qad aflaha man tazakka wa zakkara isma rabbihi fa salla eyyi malama on laɓɓinɗo o jamti inde joom makko kadi o juuli te sen jaano e simore bakara aya temedere e nogas e jeenayyi ibrahima alayhi salam nde dartini suudu ndu ha pari ñaagui allah ko yo allah addu ɗo nelaɗo mo o nelata e julɓe ɓe mo o nelata e yimɓe ɓe pour fewdaɓe holko ñaagui no o wi ko rabbana waba'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim nelaɗo ari ko janguinde geɗe nayyi ay nde o jaab nde allah jaabinimo oɗo duwaw addini men nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam holko o wino nde o pari suudu ndu o wi ko rabbana joomi amen waba'ath fihim eyyi leñolam ngol walla yimɓam ɓe walla ko jogori ko yaltude yam ya nel e maɓɓe rasulan nelaɗo min hum taw jeeya koye maɓɓe yatlu alayhim ayatika mo ene janganaɓe ayeje maɗe ɗum woni goho wo yuallimuhumul kitaba ene janganaɓe deftere ene andinaɓe deftere ma nde deftere nde woni koɓe mbiya ko yoɓe mbat e koɓe mbiya ko yoɓe goppu wal hikma o janguinanaɓe ñeñƴal holno ɓe gollorto ɗum wo yuzakkihim o laɓɓinaɓe taskiya zakat ari innaka antal azizul hakim an ka cañƴo ka ñeñƴuɗo ɗum ibrahima ñaguino alayhi salam taskiya ari nde nelaɗo men ali ha pari jomiraɗo ene haalana en oɗo mo ibrahima ñagantonomon de mi addi ɗum kadi e suratu bagara aya temedere e capanɗe joyyi e goho
Uwi en kama arsalna fikum rasulan minkum yatulu alikum ayatina uyu zakikum uyu allimu uyu allimukum ulkitaba walhikma uyu allimukum ma lam takunu ta'alamuna. Kuhono non nildumi emon neladam uudu biyatayadu Muhammad sallallahu alayhi sallam ena janga emon aya jamde ena lakbina on ena andina on holku wuni deftere holku wuni deftere wuni holko njamirat on holko kadadon wal hikma e pedagogi holno kalirton dum neddo fama e holno gollirton dum woyu allimukum o andina mon kadi ma lam takunu ta'lamuna ko on gandana bom goddum dum fof kanko ne Allah sallallahu alaihi wasallam jangini man dum tazkiya kadi arido sen jano e simore bakara aya tamadare e chapandi jididi e nay wa innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wala yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamati wala yuzakkihim wa lahum azabun alim e ben be gannanda horema ene cuuda ko Allah tellini e deftere de abe cuutira ayeje Allah de khali sede woni cogu sede ben nyamani e deedi mumen dis wona jeyngul ben non Allah haldata e mumen nyande yawm al-qiyamati te wala yuzakkihim wala intabe woni o askatabe be labata walahum azabun alim mabbe dañ lepte musde dum taki wadde se tawi en pami misal mi adda kadi misal goddo suratul kahfi ay chapande jeedi de nay khudar e musa ne jaadi ha khudar wari chukulel ngel musa ene jaabombo wiimbo qala aqatalta nafsan zakiyya aqatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin laga da jiita shay'an nukura mbela awarat fitandu labndu te fitandu no bardandu warani hay fitandu wotulu ande addi hunde nde hay goto anda warde ko warani o wi non ay ko tazkiya kadi o addi do kadi neddo kadi sene teski e alqur'ana ananata mu do jomirado wiata tottire asakal o wiatan ko gadde asakal gadde gadde asakal ay misal suratu bayyina wiata toujours ida izakati wiatan ko ita izakati ita e woni gadde ida e woni tottire woni tottirde wana e suratul bayyina ayi joyabo wama umiru illa li abdullahi mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika dinul qayyima ha gasi zakat u yata tan ko yo adde joni non zakat holno umorto e neddo neddo ene jogi ko foti labbinde e mum ko adi fo fitanulu labbina berde de labbina tinirde mum labbina miijoji mum itta hen ko boni o labbini bernde de o labbini fitanundu o labbini terde de o labbini nande de o labbini jide de fofu o itti hen ko boni so tawi ko gorko wala ko debbo o resa wala o rese bibbe wonbe be der mabbe njalta dum bo woni asakal urgal kalmawu ya fa don no feewi ko zakat wiya neddo ko soome mum en heewi ciagal nde wala labbini fittanu makkundu o labbini berde makko de o labbini miijoji di o labbini terde de fof ko debbo wala gorko joni non yobe desondir bibbe be Allah soomi be e der mabbe jalta dum woni asakal mabbe burgal mawnu bob ada andi jibinde toppito ko jibini ko dewal Allah burani dum kono gofol Allah kadi burani jibinde ha para weddo cerno sababu ne dawde responsabilité wala weddo e bedda gofol Allah kadi burani dum Allah yida hay goto sakke men gar hen joni o wiyani yo neddo sakke o mo jogi
ko wadani neddo durwaji mum ene foti hebde mi wima neddo kala nda o danyani e dow leydi he ko gede dide tan imma ko rendano ko woni jiribe dum nawi imma ko salido liggade ko dum tan addini bo basal kono neddo fotani sakede surtout ma chukolel fongel chakkoto da khalis adan wada encourager njelayri dum taki non wadde asakal ittete kal kal e jawdi holno jomira do wi dum e suratu tauba ayata ma dare etati jomira do wi rasulullah sallallahu alaihi wasallam khuz min amwalihim sadaqatan خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصلي عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم جغو اي جاودي مابند صدقة وني صدقة وني اسكال اسكال يوبي توتير اسكال لابين رابي دوم يوبي توتير اسكال بلا ما بلاب كوتاكي وتزكيهم ena wadi yimbe ko yidbe jawdi adande yidde jawdi e won ko beten ko fitandu dum tun wintu fitandu kono so tawino dum ittama example o mo jogi jawdi ittama jawdi ndi ittama e labintu fitandu makkudu taw kay o mo wela baade alla non rokkani mo jawdi ndi resndumo ala fo mo allah rokki jawdi o resndatma o resndate kanko podda hedade o halanma holno badirta jawdi ndi te wasalli alaihim jokkoy mabbe woni duwonobe inna salataka sababunde duwauma wala jokkugulma e mabbe sakunul lahum kudum hodorde kudum holare wonandebe wallahu samiun alim wonno allah non ko nanowo ko gando ko sadaqa dum woni go dum woni asakal ummotokal e jawdi sa yihi ha joni e simore nde suratu tauba aya chafande jeego do wiata innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa firriqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan minallahi wallahu samiun alim wallahu samiun hakim wallahu alimun hakim faridatan min Allah wallahu alimun hakim wa innamas sadaqatu wa aynon asakeje alalde wa halido yimbe jeetar ko ben jeeydum ben poti ko ittenede gedal mumen te o jetti farilla kadi goto mo halido o rendini dum dido won hen farilla o ko fawe do mumen won hen farilla o ko fawana jeese mumen ko fawaye jeese mumen wana ena fawe do mumen farillaaji ko tattan men garo hen joni resndaabe be jawdi ndi alla farli e do mumen yobe ittat sadaqat woni asakal jawdi beteengal sadaqat be totto dum be do be wolimi fuqara uyen masakin amilina 'alayha والمؤلفه قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل بيدو جيتاتو انن بيتا هاتو جينبه مسكينبه اي غولوتوبه اسكال غال بيدن بوتين اتتيد بي بيتالي مومن غوناته بي دادي مومن جاغا اي نياملييبه اي وونبه لاول الله اي توب دو لاول بيدو فوف الله ويكو يوبي اتاني asakal yobe totteta asakal jawdi faridatan min Allah ko farilla non ummido e Allah fawi dum e dow koye resndabe be jawdi faridatan min Allah ko farilla be do be o limi ko be do jey dum ene poti tottede wallahu alimun hakim Allah non ko gando ko nyenjudo ha joni ko sadaqa sen jano e suratu tauba aya chapande ju e jetati o ba hala nyingannobe nelado sallallahu alaihi wasallam so tawi ene tottira asakeje jawdi de
Womin humman yalmizuka fi sadaqati. Ene wadi nyingo wabema. Ene totirtani asakeji. Jawdide. Anela sallallahu alayhi sallam. Sadaqat. Wana zakat. Fa in u'lu minha radu. So tawim etotama hen. Bembelema. Bembelto. Wa illam yu'dawu. Minha izahum yasquduna. So tawibe totaka kadibi tikanma. Ha joni ko sadaqat wana zakat ha joni san jano e suratu tauba aya chafandi jeedidi e jeetati o bahala kadi kanko jomirado allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqati ben nyingobe tottirobe be woni feccobe be asakal gal taw koy julbe ene pecc yimbe be woni yimbe nen do ndari en nyingabe be biye no be to tirtani fewani ha joni ko sadaqat sadaqat asakal ummato kal e jawdi jomirado innira dum ko sadaqat asakal ummato kal e neddo jomirado innira dum ko zakat dum non dum taki don wadde jomen jawdele en de e suratul munafiquna wodo aya kadi heewi kadi wode firbe dum ene cikka ko sadaq suratul munafiquna aya sapabu wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadukumul maut fayaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa anfiqu nafqe min ma razaqnakum komen garzegini mon ko min qabli an ya'tiya ahadukumul maut ko adi de mayde arata e goto mon fa yaqulu rabbi o ye jomam lawla akhartani ko li sa woppino mi do ha boyi sede ila ajlin qarib sede tan ko kamila jal sede fa asaddaqa bi pirdo do kadi mami sakko ala ko mami asku parce que mo jogi jawdi o mo resna jawdi ko mammi asku wa akun min as-salihin mi je ko yimbe mujjube je yami do non Allah jabi mo wi bo hande ala munyenede ko sadak mi anda ko asakal wana sadak Allah yida yo neddo sakke dum kadi men garo hen ha beydo neddo fama o yida ay beydo be wahali fof so be jodino jomen jawdele en be ene ittanabe ene tottabe ko be poti ko tottada hay goto wasata kono goram ayyad o mo ala buddidi ayyad o mo ala no gas taw en jogi milliarduji en fijira dum taki e simore bagara ayete medide chapande jeegom e tati ha ayete medde ilde chapande jeegom e nayi o wi qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uhu al-aza wallahu ghani halim ya ayuha allazina amanu la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha e uyu kongol mojol kanko jomirad e ya fade mata anda dum budi asakal bom asakal kal gannanda horema ad rewne mum to nyange to tane do asakal ha param biya koli ko be mbasi kala mum ko sofi wala biya so wana no minen te wallahu ghani halim Allah non ko galo ko munjo kono ya ayyuhal ladzina amanu e hemon julbe koli Allah la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha oto bonne asakeje mon bil manni taw odon biya so wanano minen e odon kolla hen bural minen ko men jomen jawdi en wal adha wala tojenge oto badi dum dum taki non suratul hadid jomirado en haalido ko hawni do wiata innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradullaha qardan hasanan yudaafu lahum wa lahum ajrun karim wi ayno ben ittobe asakal worbe e ittobe asakal rewbe wa aqradullaha qardan hasana be nyamli alla nyamane ngardunde yudaafu lahum ma Allah sowan be dum wallahum ajrun karim mabbe keb jobdi ngar undi ne wonno
kala jawdi gondi e dow leydi ko pour yimbe sen jano simode bakara tan ay no gas jenay huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an ko alla de windani on kala ko woni ko e dow leydi ndi fof dum non wadde ko yimbe fof jeyi kala mo halfini hen ko kanko podda hedade o wima tottanam kari kono jawdi ndi alla hen fof mo rokki o resdan matan so wala ma kadi o itta kadi o totta wodbe dum tan neddo o foti andu dum woni non zakat e sadaqat te do ko zakat shahadatan iga misalati ita e zakat ko addude asakal zakat dum ummata ko e jawdi ummato ko e neddo o tobbere rewde hen ko sawmu ramadan sawmu ramadan en kali joni tobbe tati ndewden hende sawmu ramadan joni non sawmu ramadan kadi won e bandiraabe men be mbawa serdude sawmu e siyam be mbiyata korko ko farla e men te ko kutiba jomiraado wi en tan